assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe mi hofni on melanaki on hayruji ɗuɗɗiɗi duniya be alakira mo moɗon piyete Abdoul Kadiri Aboubacar inchallah. Bandiraɓe balle am seyo kadi alhamdulillah channel meɗen ɗo yaha yesso dedeni Allah lami ɗo hottini mi tammakino ni wakkati jottaro channel ɗo mana chaine ɗo nga yettoto ha nga yettiɗum mi tammakino mi waɗay ɗum ha ɓerde am sam mi waɗay ɗum ha ɓerde am amma ɓe wallinde moɗon ɓe wallinde Allah nga yettake ha mi tammaki nga yettake ɗum ɗumejum bandiraɓe chaine ɗo rawani on en créinga rawani man le 25 mars ko le 25 mars nder lewru sumaye banni le 25 mars en créé chaine ɗo to daga en ɗum mari 0 abonné man ha en jotti en mari 1000 hande en ɗum mari 2200 afon 2002 mana ujune ɗiɗi to alhamdulillah 2002 kiñaje maɗa ɗon ga ciki 2000 kalgal idde ko ha fajira ha wattugo jotta en ɗo mari 2002 to kadi alhamdulillah fuuni ɗum wallinde Allah on hokki en bawɗe majum ha en créi ha en ɗon ɗo bandu wonni jotta majum nden bo ɓe wallinde moɗon kala nde min gaɗi vidéo pan min mbiya abonné ɓiɗane vidéo like partage nene on ɗon gara ɗum majum to kadi ɓe ɗo majum on waɗi ha chaine majum nga heɓi bani man vidéo ji ɗi ɗon gara bo alhamdulillah ɗiɗon miɗon gara vidéo ji ɗiɗo pottan on dartoɗi pottanta on abonata ha chaine majum dartomi pottanta on min gatta vidéo min mbiya ɓiɗɗe je mon mbiɗana vidéo majum chaine mana like mais taw mbiɗana like vidéo son koto on mbiɗana vidéo majum like nden bo mi wiyata partage nde ɗon koto on partage a vidéo to alhamdulillah ngam vidéo ji ɗiɗo pottana on alhamdulillah jottani en kuwata jottani en kon tokkoto waddugo vidéo ji marɗi sembe marɗi himma marɗi daraja vidéo ji anditinande en jonde meɗen no joɗortoɗen be téléphone ji meɗen je android oɗo ɗo jogi téléphone android amma o anda sirriji goɗɗi nder maji oɗo jogi téléphone android o anda goɗɗum feere nder maji alma to Allah lamiɗo hoddiri be wongo maɗa nder chaine amin je Fasaha TV ɗo a heɓan vidéo ji tilimɗi marɗi nafu marɗi bo bote sosai inchallah kadi an gonduɗo be amin ta ngejjite bandiraɓe ta ngejjite habdeni useni partage vidéo ɗo bidane vidéo majum kangol ma j'aime on binda dede jawabu moɗon ha les commentaire to ɗum seyo to ɗum ɗume to ɗum ɗume pat on banginan amin ha les commentaire vidéo ɗo min wacca commentaire on ɗo maɓɓiti on bindana min kala ko on giɗi pat inchallah minin bo min daran min jaabo to woli vidéo ji on giɗi min gaɗa bo min bindani en ha les commentaire ɗo min ko an min gaɗa vidéo majum inchallah to aɗon mari chaine ko ha Facebook ko ha TikTok ko ha YouTube ko hatti a mari hunde maɗa to ɗum ni do resoro tiiɗum dara darnde tiiɗu ɗum yahan ha tammaki ɗum yaha chaine ɗo mi tammaki nder hitande mi heɓan 2000 abonné man amma Allah lami ɗo hoddiri mi heɓi 2000 to fuu majum ɓe bawde Allah nden bo ɓe wallinde moɗon kam deni kadi mbiɗane vidéo majum like partage vidéo yahugo yesso to ni a abonnay a fotti ɓe vidéo ɗo abonne yiwla vidéo ji ɓawoji heɗita vidéo ji kaɓɓuɗi warugo yesso bo inchallah ɓeɗo miɗen assalamu aleykum warahmatullah barka meɗen be lewru sumaye Allah jawanen kuuɗe meɗen jaɓanen ibadaji meɗen 2025